minin waddi waylago hendulu waylago hande lesdi Cameroon minin fuddi kugal opposition hande fudago hitande ujinere e temere jenay e chapan e jenay minin woni ardibe opposition haleddi Cameroon minin woni hore en minin woni hore en der majum minin wangini kude siyasaji waddu ko sanjaako laamu hande leddi Cameroon der majum min cooyi bibbe adama en dubbe iyam rufama ngaygu etti der majum SDF min do jama waylaago laamu hande lestini der majum wot ko dum sanji sedda hande kude commune jiamin kude subu gomere der commune jiamin be député amin ha parlement jiamin SDF do wiya himbe wakati chubo yotti wakati chubo yotti chubo ardinaare leddi Cameroon yotti min do wiya hei bo hei en chube kandida amin wietedo ni John Fundi ga waylina amin kudeji haleddidi en chube mo bo yande nyaloma jenaabru lewru octobre ujinere de hitande ujinere didi e sapo ego en chube mo bo ba o sanja lam haleddidi.